Jeenayi gila o jibineede, naa gila nde o muti. Jooni noon ndaaren ko duuɓi jelu o mutiri. Ko jelu lutti ɗon e duuɓi 90, jibbinoowo ɗum 90, wonde lajal. Si tawii ɗum timmi, o humpitaaka, haray ñaawete jooni woni ɗo o maayi. An wontaani duuɓi ɗum fof hara humpitaaka. Ɓay fayda yirde e makko fof maayino. No fanɗi wuurooɓe duuɓi 90 e o zamanu men ɗo. On tumaati jawdi ndi makko ndin sendane ronayɓe ɓen. Sonnaaɓe makko ɓen ɓe rone, ɓe jombite si tawii ɓe habbiya on tumaati. Wi'eɗen alhaali ɗimmo on, ko tawata mutugol makko ngol ko ɓura tanƴineede ko wonde o maayi, goɗɗum heɓii mo. E ɗum wa si tawii jooni anndaama o ƴawno e baton hunkun. Bato hunkun non kun yoolike. Woɓɓe goo daɗii, woɓɓe goo yoolike maayi. Woɓɓe ƴawnaama, fureeji goo ƴawnaama, woɓɓe ƴawnaama no wuuri, woɓɓe yiitaaka few. Tawi o yi'aaka e wurɓe daɗuɓe ɓen, o yi'aaka e fureeji ƴawnaaɗi ɗin. Anndaama non kan o yollino kalaaku. Oo ɗoo no waɗi jiɓi liɓi, fellitataake o maayi, kono ko ɓura tanƴineede ko o maayi. Ma ko rebel ari e nokkuure, wari yimɓe, woɓɓe goo dogi laawi, woɓɓe wara, woɓɓe nannga. Goɗɗo non muta e ɗum ɗon ronke anndeede. O yi'aaka ka doguɓe laawi ɓen, o yi'aaka ka fureeji, o humpitaaka si tawii ɓe nannguno ɓe naɓori. Wano sifa ɗin kaaji ɗoo, ko ɓura tanƴineede ko wonde o maayi. Ɗoo ko piyante lajal, ko délai ko watte ko duuɓi 4. Si ɗin duuɓi 4 timmi, o humpitaaka, haray jawdi makko ndin senndete. Sonnaaɓe makko ɓen kadi, si no faalaa jombiteede, ɓe jombitete. Jantiɗen wonde no waawi wonde hara ko fii ronugol mo kanko. No waawi wonde hara ko kanko tigi woni ronoowo on. Woɓɓe goo maaya ka musidal makko e ɓaawo makko, tawa himo haani ronude. No woodi kadi wonɓe ɗon haanuɓe ronude, ko kanko e ɓen kafi. Si ɓen ɗon jaɓi habbagol haa humpite, wonen sûr wonde himo wuuri maa o maayi, no moƴƴi, kono ɓe jaɓataa, no neeɓi. Si ɓen wi'i bee sende, ko honno ɗum sendirtee? Jooni ɗoo, si tawii hara ko kanko tun woni ronoowo, goɗɗo maayi tawi ko kanko tun woni ronoowo, ɗum ɗon problème alaa, jawdi ndin ko ndi mare ɗon haa humpitee fii makko. Si tawii mo wuuri, o jonne. Si tawii o maayi, gasayɓe mo ronude ɓen rona ɗum ɗon. Kono si tawii no woodi ɓe o kafidi, ɓen ɗon inni kañum hettay kun mun kun. E yewtuno wonde en jaɓanay ɓe. Ko woni en eɓɓay alhaaliiji ɗiɗi, hottoɗen hottalle ɗiɗi. Hottoɗen wonde o himo wuuri. Ndaaren ɗon, kamɓe wonɓe ɗon ɓen mo bee ko wa jelu heɓata ɗon. Si tawii no woodi ɗon ɓe heɓataa si himo wuuri, wi'en awa ɓee ɗoo ɓe heɓataa ɗoo. Jonnen gasayɓe heɓude ɓen, jonnen mo kanko kadi geɓal. Waɗen hottande goo wonde o maayi. No gasa ɓe woɓɓe goo ɓe heɓataano si mo wuuri, si tawii ka o maayi ɗoo ɓe heɓay. Ɗon kadi senden Waɗiren wa si tawi o maayi. Jooni non ndaaren hakkunde lasli masalaaji ɗin ɗiɗi. Ma masahu majji on. Ndaariren ndaarande ɗen nayi, en jantinoke ɗum ɗo, ko attamathulu, wattadakhulu, wattawafuqu, wattakhalufu. Ko yaltani en ɗon wo, résultat on ko ɗum ɗon woni jaami'a on. Ɗum mooɓindiri hakkunde masalaaji ɗin ɗiɗi. Winden ɗum yeeso ɗon. Ɗum ɗon non en senditay ɗum e hoore masala be. So en senditi e hoore masala arano on, ko yalti ɗon kon winden sengo dow masala on. Senditen kadi e hoore masala ɗimmo on, ko yalti kon winden e sengo dow masala ɗimmo on ɗon. Fii en ƴetto e geɓal gooto kala e ronooɓe ɓen, e masala be, ka masala arano ƴetten multiplier e ko woni sengo dow masala on. Winden nooten ɗum ɗon, ƴetten kadi geɓal makko ngal ka masala ɗimmo multiplier e ko woni sengo dow masala on kon. Noten ɗum ɗon, ndaaren hakkunde ɗin ɗon, ko honɗum ɓuri fanɗande mo? Ko ɓuri fanɗande mo, ko ɗum ɗon o jonnete. Ɗum ɗon winden ka ley jaami'a. On tumaati ko luttoyta kon luttoyay. Ɗum ɗon waɗe waqf, darne, halfine goɗɗo, haa humpitoɗen o mutuɗo. Si tawi mo wuuri, tawi ko kanko hande mum o ara o ƴetta. Tawi o maayi, handuɓe mum wo jonne. En jantinoke ɗum ɗon, waɗɗen misal on, jooni non no ɗo tamrinji nayi. Faala waɗen ɗi tamrinji ɗo, yiltitoɗen seeɗa e o ta'sil e tashih. O darsu ɗo, babu thalith ɗo, garga e hadma, waɗen ɗum ɗon e yontere hannde, so tawi hiɗen wuuri, hiɗen selli, ko ɗum tawi hilna. Jooni goɗɗo yo waɗan en imla ɗi tamrinji ɗo, ndaare si en waawi ko o tindini en kon, si en waawi qaida on. Jooni ko goɗɗo janngan en ɗo. Tamrin arano on. Jooni ko neɗɗo maayi, o acci sonnaajo makko, o acci neene gooto, banndiraaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto, ɓen ɗon no ɗon. Mo acci kan neene gooto, baaba gooto, gorko ko non ɗon no muti. Anndaaka himo wuuri, anndaaka o maayi. Ko honno senndirten ɗum ɗo jawdi ndin hakkunde ɓee ɗo? Innen Hayat. Konten jooni ɗo himo wuuri. Si tawi himo wuuri, o sonnaajo ko nayaɓal mari. Kamɓe ɗo, ɓe ƴetta ko heddi kon, kanko o asibinnay ɓee ɗo. Jooni haray masala on ko nayi, o no jogii gootum, lutti tati hakkunde ɓee. Ɓee, ko'e maɓɓe ɗen ko nayi. Se ɓee ɗo ɗiɗo, oo ɗo ko kontetee ko ɗiɗi, woni nayi. Nayi e tati, no ko'e maɓɓe ɗen ko nayi, nayi e tati hakkunde mum ko tabayun woni hakkunde mum. Jooni tabintinnen ko'e ɗen ɗo, ɗee ɗo multiplier ɗe e lasli masala on, waɗen ɗo ni fii no o sellitira. Wona 16, 4 fois 4, 16, o 4 kadi fois 1, 4, 4 fois 3, 12, 12 divisé par 4, 3, ka. O ɗo hen ɗo 3, o hen ɗo 3, o hen ɗo 6. Ɗum ɗo takdir wonde himo wuuri, mawt. Wonde o maayi. Tawi o maayi, ko ɗum ɗon hottiɗen. Jooni haray maana ko accaa ɗo, ko debbo, ɓeyngu makko, e neene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe ɗiɗo. O ara ɓe no jogii tata ɓe ɗiɗi. Jooni, hino tata ɓe ɗiɗi e nayaɓal lasli masala on ko jelu. E hino tati e nayi, tati nayi ko honno woni hakkunde mum? Tawaafuk? Tabayun. Tabayun, tati e nayi. Adaduuji ɗiɗi jokkondirɗi fof ko tabayun. Kullu adadayni mutataliyayni fahuma mutakhalifani. Puisque jooni o tati e o nayi, tati sendanta ko nayi, nayi sendanta ko tati, hara luttaali. Alaa adadu goɗɗo goo mo addata, ɗi ɗiɗo ɗi jaɓa sendaade e makko. Donc ko tabayunu hakkunde mum, ko tabayunu hakkunde mum, en multiplier oya e nder oya. Innen 3 fois 4, 12. Hein? 12. Tayyib. O 12, o no jogii jelu? Mo jogii 3. Kono masala on, ko honto o yahi, honto o yaltoyi? Ɗum maanditi, en jannguno toon masala ko wiyetee radd. Hein? Parce que si en oɗo 12 on, o ƴetti nayi, ɓee ɗoo no jogii jeetati. Nayi. Ka ɗon haray, divisé par 3, divisé par 12. Divisé par 3, 4, 8. Naam, ɓee ɗoo no jogii ni 12 divisé par 4, 3. 12 divisé par 3, 4. 4 fois 2, hein? 8. 8 plus 3, 11. Oɗo radduno e makko. Si tawi radduno e makko, ɗen anndi ahadu zawjayn la yuraddu alayhi. Idan haray ko honno watten ɗo? Wona, waɗen aslu masala on ko nayi. Makhraj ahadi zawjayn. Oɗo o ƴetta geɓal makko ngal gooto, lutti tati. Ko o tati ɗo wona e woni geɓal ɓee ɗo. Jooni si en wi'i, jooni hara ko o maayi, o acci ko almardudu alayhim faqat, ɗum ko ɓee ɗo, haray ko lasli on, ɓay ko tataɓe ɗiɗi ɓe jogii, lasli on ko tataɓal. Idan, jooni hakkunde o e o, tamasul. Idan, jaami'a on hakkunde majji ko tati. Jooni o ɗo en eggay tun kisa nde wootere o ɗo, tati on ɗo waɗen tashih. Si en waɗen mo tashih, tashih on, tati sendantaako ɗiɗo. Won ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi, multiplier en ɗiɗi e nder tati wona jeego. Ko ɗiɗo, puisque oɗo ko mayɗo. Ko ɗiɗo. Oɗo ko mayɗo. Ndi oɗo mafquudu non en takdir wonde ko mayɗo. Jooni ƴetten o ɗiɗi, ko'e maɓɓe ɗen ɗo ɗiɗi, multiplier en e jaami'a on ɗo wona jeego. Ƴetten ɗiɗo, multiplier en oɗo wona ɗiɗi, multiplier oɗo tati, wona jeego ɓe heɓa, afwan. La. La. Heddi ɗo taw. No jooni, yiltoɗen taw ka raddu. Hari ka raddu jooni, ko heddi ɗo ko tati. Mardudu alayhim. Mas'alatuhum aidan min salasa. Oɗo ala salasa. Hakkunde oɗo e oɗo, ko tabayun hakkunde muɗum. Fois 12. 12, fois 3, 9. Là. Halas, jooni o mardudu alayhim, nde wonno ɓee ɗo ko ɓe jinsu gooto, itten o ga fu, khata no waɗi. Al mardudu alayhim min jinsi wahidin, ɗo o, oɗo ƴetti nayi, kamɓe ɓe ƴetti jeetati. Jeetati on, jooni masala on ruddat ila Masala raddu on o jiiɓitilan ɗo nan. Salasa. نسخي 2 في 4، 8، 2، 6، 3، 3. Mashi. Idan, ɗo ko en waɗu tashih. Ɓe nde wonno mardudu alayhi min jinsin wahidin, ko waggol tashih si tawi geɓal maɓɓe ngal e ko'e ɗen, tawi geɓal ngal senta ko hero ko'e ɗen. Nde wonno tati sendanta ko ɗiɗo, tabintinnen ko'e maɓɓe ɗen ɗo ɗiɗi, multiplier ɗe e aslu mas'ala zawjiya wona 8, Multiplier en ɗe geɓe ɗen ɗo. Jooni non, ko en ndaaru hakkunde oo ɗo thamaniya, o jeetati ɗo, e oo ɗo 16. Oo ɗo woni masah ka o wuuri ɗon. Oo ɗo woni masah ka o maayi ɗon. O wi'i en ndaaru hakkunde masahuji ɗin ɗiɗi, bin nisabil arba. Honɗum woni hakkunde ɗii ɗo? Tadakhul. Tadakhul. O no naati e o, puisque o sowa e o. Jooni ko oo ɗo woni aslu, woni jami'a o. Jooni non o en senda mo e hoore o, yalta gootu. O senden mo e hoore o, yalta ɗiɗi. Sah? 16 divisé par 8, ko 2 yaltata. Jooni non, aren e 16. O mo wannuɗen ko o, ɗum wonno sitta, ɓeɗon jogino salasa, salasa. Ɗo. Jamil. Jooni non aren e ɓee ɗo wurɓe. O no jogii 4 fois 2, 4. Mo jogii ɗo 4 fois 1 kan, pardon, 4 fois 1, 4. Mo jogii ɗo 2 fois 2, 4. Kanko geɓal makko nga changeata. Nden jonne mo 4 ɗo. Ɓee ɗo wurɓe. Ɗo o ɗo no jogii ɗo 3 fois 1, 3. Imo jogii ɗo 3 fois 2, 6. Ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓuri lorrude mo? 3 on. Waɗnen mo 3 on. Oɗo kadi, o même chose, imo jogii 3 fois 1, 3. Imo jogii ɗo 3 fois 2, 6. Jonnen mo 3 ko ɓuri fanɗude kon. Hawten ɗi ɗo, 3 plus 3, 6 plus 4, 10. Moins de 16, 6. 6 on lutta. Anndi ka o wuurno ɗo, ko 6 o heɓuno. Jooni ko o 6 o wona e maraneede. Si feeñoyi, si tawi feeñoyi himo wuuri, kanko ƴetta 6 on. Si tawi woni o maayi, o 6 woni e ɓeytaneede ɓee ɗo ɗiɗo, puisque oɗo kan alaa ko ɓeydanee. Ko o 6 ɓeydan sendetee 3 e 3, mo ɓe maɓɓe heɓa 6. Wona 12. Mumtaz, ni masalan ko ni o yaltirta. Idan, ko honɗum waɗɗen ɗo? Aranun en konti wonde o maayi, pardon, himo wuuri. Si tawi mo wuuri, o mayɗo, ko o acci ko ɓeyngu makko, e ɓe neene gooto, baaba gooto makko ɗo tato, rewɓe ɗiɗo e gorko. Ɓeyngu makko ko nayaɓal mari, ɓay ɓiɗɗo alaa. Ɓe neene gooto, baaba gooto e maɓɓe ɗo ko asibotooɓe. Oɗo ko asaba bin nafsi, ɓee ɗo ko asaba bil gayr. Oɗo pooɗa ɓe ɓanna ɓe inna ko ɓe, yo ɓe ɓirtudu. Jooni, si asibotooɓe no woodi, jon geɓal gootal no woodi, lasli masala on ko makhraj jon geɓal ngal. Waɗɗen ɗo nayi. Makhraj rubu on, nayi. Jonnuɗen o nayaɓal makko ngal ɗum ko gootum. Lutti jelu, lutti tati. Kamɓe ɗo jooni, ɓay ko ɓe ɓirtooɓe, ko ɗum ɗo luttani ɓe. Jooni non ɗum ɗo wata ko ɓe sendanaade. Fii honɗum? Ɓe jiwɓe ɗo ɗiɗo, ko konti ko'e ɗiɗi. O gorko, mo ƴetti kan kadi ko'e ɗiɗi. Woni nayi. Ka. Jooni ko nayi, tati wona e sendaneede nayo. Sendataako. Jooni ndaaren non hakkunde ngal geɓal maɓɓe ɗo e ko'e maɓɓe ɗen ɗo, ko tabayun hakkunde muɗum. Si ko tabayun woni hakkunde mum, en tabintinay ko'e ɗen fof, ƴetten ɗe multiplier e lasli masala on. Jooni o nayi, en egginii mo, en addii mo ɗo, en multiplier mo e lasli masala on, ko nayi, wiyen 4, wiɗen 4 fois 4, yaltinanen o 16. Fiya yittu fuuja on. Ɗi woni en waɗi cewɗi haa ɗi woni 16. Jooni noon, o mo multiplier ɗen e lasili masala on, e multiplier mo kadi e geɓe ɗen. Wiɗen jooni 4 fois 1 yalti 4. 4 fois 3 yalti 12. 12 divisé par 4, c'est koye maɓɓe ɗen ko 4. Hein? 3. Idan ɓee ɗoo ɓe ƴetti 3, oo ɗoo ƴetti 3 ji ɗiɗi. 6, ka. Oo ɗoo masala, en anndi ka o kontuɗen himo wuuri ɗon, jawdi ndin ko ndi fecce pecce 16, ɓeyngu makko ƴetta pecce nayi, e banndiraaɓe makko ɓen mo ɓe ƴetta tati, e o gorko, neene gooto, baaba gooto makko, o ƴetta jeego. Ɗo en kontu wonde himo wuuri. Kono bee kadi adden, enen no gasa o maayiino. Si woni o maayi, ndi jawdi jooni ko honno ndi senndirte hakkunde ɓee ɗoo jooni, hakkunde sonnaajo on ɗoo e ɓee ɗoo banndiraaɓe ɗiɗo? Ɗoo jooni, ɓee ɗoo jooni na aasibotooɓe hannde kadi, ɓee ko jon geɓe jooni. Si aasibinnooɓe on maayi, ɗen anndi banndiraaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gootooɓe, woto ɗiɗo heɓi dow, ko tataɓe ɗiɗi ɓe ƴettata. Ko noon si ko baaba gootooɓe, si sartiiji ɗin, maanaa baaba alaa, soro alaa, ɓiɗɗo gorko alaa, e ɓiɗɗo debbo alaa, taaniraawo gorko alaa, taaniraawo debbo alaa. Ɗum ɗon fof alaa ɗo. Puisque o mayɗo ko acci wo, ko o ɓeyngu makko e ɓee ɗoo. O accaa neene, o accaa baaba, o accaa pati, o accaa soro, o accaa ɓiɗɗo, o accaa taaniraawo. Idan kamɓe ko ɓe ƴetta ko tataɓe ɗiɗi. Oo ɗoo ƴetta nayaɓal. Jooni tataɓe ɗiɗi, makhraji mum ko tati. Sulusan ko isnan ala salasa. Jooni noon ko ley ga ndaareten. En taw hino ɗoo rubu on, ko ɗum ɗoo woni rubu, ɗum ɗoo woni sulusaani. Ko woni ka ley ciifo ko, ɗoo ko nayi, ɗoo ko tati. Hakkunde mum ko tabaayun. Ko ɓe ƴetten oo ɗoo multiplier e oo. So wi 3 fois 4 yalta 12. Jooni noon, ɗum ɗoo, si tawii no raddu alaa, ko nii yaareten. Kono en heɓoyi toon goɗɗum ngoo ko tawata yiltitay en e o procédure ɗoo. Honɗum woni, si en waɗii ɗum ɗoo, ɓe yeɗoyto geɓe wooda ko lutti. Mo ɓe jonnoyte kum mum, wooda ko lutti. E nder o 12, oo ɗoo ko mari toon ko nayi, ko tati, 12 divisé par 4, ko 3 o mari. Ɓee no mari 8. 8 e 3 ko 11. Hara no lutti gootum. Kun gootum ko hombo henndotoo kun? Kun ko henndotoo kun ko ɓee ɗoo ɗiɗo pet. Jooni noon, ɓay radduno toon, hannde kadi naa o méthode ɗo wonɗen e yaarude e o masala ɗo. Ko méthode hombo, si tawii masala raddu no woodi, goɗɗo e resondirɓe ɓen ɗiɗo no toon ɓeyngu maa moodi, ko makhraj geɓal on ɗon ngal wonata lasli masala o. Idan jooni ko sonnaajo on woni ɗo nayi, waɗen jooni lasli masala on ko nayi, makhraj geɓal makko ngal, jonne mo geɓal makko ngal, ko lutti ko winden ley ɗon tati. Ɓay non e windi ley ɗo jooni ko jinsu gooto. On anndi mardudu alaa hino waawi wonde hara ko jinsu gooto. Ɗo ko si tawi kasru ari hakkunde maɓɓe waɗen tashih. Si ari tawi ko jinsu ɗiɗi sertuɗi, ɓe waɗante masala goɗɗo goo feere. Ko ɗum mi trompunoo mi naane, mi yehi mi waɗani ɓe to masala feere. Ɗo ɓay ko jinsu gooto, ko tati lutti. O tati ɗo ko kamɓe ɗiɗo jeyi. Kono senndantaako ɓe. Jooni sellintinnen, cewɗen haa tawa ɓe waaway sennditanaade ɓe. Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Geɓal ngal ko tati, hakkunde mum ko tabaayunu hakkunde muɗum. Idan ƴetten ko'e ɗen ɗiɗi, multiplier e lasili masala on ɗo, masala zawjiya, oɗo wiyetee masalatu zawjiya. Si en multiplié ɗon, ko jeetati yaltata. Si en waɗi mo jeetati, en ƴetta en multiplié e geɓal debbo on ɗo taw, mi deux fois un, deux, automatique wiyen noon deux fois trois, six, divisé par deux, trois, trois. Jooni noon, ndaaren hakkunde o mas'ala ɗo o. Mas'alatu rad, aw jami'atu rad. E o mas'alatul hayat dow ga, ɗo ko konti ka o maayi ɗo, e konti ka o wuuri ɗo, mas'alaaji ɗin ɗiɗi, ndaaren hakkunde majji bin nisabil arba. Honno woni hakkunde majji? Hakkunde majji ko tadakhul, o no naati, no sori e nder o. Si tawi ko tadakhul woni hakkunde mas'alaaji, naktafi bil adadil akbar, en ƴettay tun ko ɓuri mawnde kon, ani hakkunde premier ministre e président, en ƴettay président on, accen premier ministre. Donc, oɗo woni président o. Ƴettuɗen mo jooni, waɗɗen mo al jamia. Jamia, jamiatul mafqud. Kono en ƴettay mo, sennditen mo kadi e hoore mas'alaaji ɗin ɗiɗino. Ƴetten mo, sennditoɗen mo e hoore oɗo, yani e hoore makko, ko yalti ko un. 16 divisé par 16, ko un yaltata. Waɗɗen un on dow ɗo. Waɗɗinɗen 16 divisé par 8, ko deux yaltata. Waɗɗen deux on ɗo. Jooni, honɗum waɗanɗen koye chiffre hoy dow ga? Ko fii geɓe ɗen ga, ko ɗon multipliété. Si en ƴettay ɗo geɓe ɓee ɗo, ɓe multiplier ɗo, noten ɗo. Ƴetten ɗe ɗo kadi multiplier ɗo, noten, ndaaren ko honto e mum ɓuri fanɗude. Ka ɓuri fanɗude wo winndanen on tigi kala e jamia ɗo. Sonnaajo on ɗo kañum seeda, kañum fof ko gooto. Puisque so ƴetti en wii ɗo jooni, quatre fois un ko quatre. So en wii deux fois deux ko quatre. Idan ɓay tun kanko sertaali geɓal makko ngal hakkunde ɗo e ɗo, ko yo winndane quatre on. Kanko ko ɗum woni o no wuuri, o maayi, kanko ko nayaɓal o ƴettata. Ko ɗum waɗi kanko geɓal makko ngal, yani ngal alaa problème, ngal ɗuytataako. Fii wuurugol o e maayugol o, kanko ɗum concernaa mo ka geɓal makko. Ko ɗum o hendi nayi makko on timmuɗum tis. Kono ɓee ɗo no jogii problème si tawii anndaama himo wuuri, ko maɓɓe kon ɗuytoto. Si tawii anndaama o maayi, geɓal makko ngal ko kamɓe ƴettata. Jooni noon arɗen ɗo ka konti ka o wuuri ɗo, ndaaruɗen ɗon, ƴettuɗen geɓe maɓɓe ɗen ɗo, wi'ɗen trois fois un ko trois. Winnduɗen ɗum ɗo haa gaynoɗen. Arɗen geɓe maɓɓe ɗen ka o maayi, wi'a o maayi ɗon, tawɗen ɗon, ɓe jogii ɗon trois fois deux, six. Puisque d'ailleurs ɗon, ɓe anndi ko geɓal makko ngal ko kamɓe woni e ƴettude. Kono jooni en jonnataa ɓe ngal. Si en jonni ɓe ngal ɗo jooni, o, ɗo en jonni mo ɓee ɗo six, six. Ɗo en waɗi ɗo hay fus. Tun o aroyi, feeñoyi mo wuuri, o aroyi. O inni, "A, jawdi o neene gooto am faatinooɗo. Honto ko an kon?" Min jonni banndiraaɓe maa ɓen. Yahu ƴantoyaa ɓe geɓal maa ngal. La so yahi ɗon ko ɓen tawi, menen min haajitorino ɗum. Min fewjanino. Au lieu ɗum ɗon tawi jonnuɓe geɓal makko ngal, jooni jonnen ɓe ko ɓuri fanɗude kon, konti si himo ɗoo nun, ko ɗum ɗon ɓe heɓata. Jonnen ɓe ɗum ɗon. Ko oya kon maren. Si anndoyaama wonde o maayi, ko kamɓe woni jeyi kadi, kamɓe ɗo banndiraaɓe makko ɓe ɗo ƴetten jonnen ɓe. Innen jooni no jeego on ɗo sende hakkunde mo, mo bee tati. Si tawi o aroyi mo wuuri, hino mara ko makko kon, ɗum ka compte. Inne yahu ƴettoya, o yaha o ƴetta. No ɓuri ƴantugol. Margol no ɓuri ƴantugol. Ko ɗum woni ko faandaa yo on tigi jonne ko ɓuri lorrude mo kon, maa ko ɓuri fanɗude kon. Ko ko tawata hay si oya aroyi feeñi himo wuuri, o heɓataa gaanin ɗum. Ko ɗum woni pellet on. Oo ɗo, o trois ɗo, Mo ɓe hendi, o trois mo ɓe hendi, o ko pellet. O si o artoyi, imo wuuri, ko ɗum ɗo ɓe hendoto. Ɗum woni geɓal maɓɓe ngal. Ko si woni feeñoyi o maayi, ɓe ɓeydanoye non honɗum geɓal makko ngal kanko tigi, ɓe senda kamɓe ɗiɗo. Parce que o ɗo heɓata, yeɗataako, o ɓeyngujo ɗo yeɗataako geɓal o ɗo. Donc kamɓe nene gooto ɓen ɗo woni e sendude. Kono ɗum ɗon en maray haa wona pellet o maayi. Si woni pellet o maayi, on tumaati sendanen ɓe. Tayib, mas'ala goɗɗo ko? Konto fittite kon ala? No, accu on ɗo. No, ndaren heƴay ɗo. Aha. Zawj. Ukhtu ba. Ukhtu ba. Akh ba mafqud. Akh ba mafqud. Fayda? Oɗo e oɗo ko seeɗa ni serti. Ɓe wi ɗo jooni ko neɗɗo o maaya, sonnaajo maaya, o acca moodi makko, o acca banndiraaɓe ɗiɗo, baaba gootooɓe, e baaba gootoojo makko gorko, kono on ɗon muti. Honno jawdi makko ni sendirte? Ɗo, zawjo on no jogii nis. Alal hayat, ko ɓee ɗo jeyi ko lutti kon, ba. Maanaamu lasli masala on ko ɗiɗi, o no jogii ɗon gootum, lutti gootum hakkunde ɓee ɗo. Ɗum sendantaako ɓe. Koye maɓɓe ɗen ko jelu? Koye maɓɓe ɗen ko nayi kadi, fay wona ɓeeɗa non. Jooni ko o nayi ɗon wonɗen e multiplier e lasli masala on. 4 fois 2, 8 ka. 4 fois 2, 8. Mbiyen noon 4 fois 1, 4. 4 fois 1, 4. Jooni noon divisé par 4, 1. O no jogii 1, o no jogii 1, o no jogii 2. Ɗum ɗo ko hoddirɗen wonde himo wuuri. Mawt. So tawino wonde o maayi, maanaa mum haray debbo on ko acci ko moodi mum e ɓee ɗo baaba gootooɓe mum rewɓe ɗiɗo. Ɓay oo ɗo maayi, attike mo. Jooni, ɓee no jogii sulusaani. Sa, jooni tati e ɗiɗi. Honɗum woni hakkunde mum? Tabaayun. Kono jooni, wonaa on méthode ɗon ƴetteten, en ƴetta méthode raddu, on ɓay raddu no woodi. Jooni ƴetten oo ɗo, isnaani, waahid, ko lutti kon ko waahid, sendantaako ɓe, tabitinen koye maɓɓe ɗen ɗo ɗiɗi, wi'en ɗiɗi multiplié par ɗiɗi, wona nayi. 2 fois 1, 2. 2 fois 1, 2, divisé par 2, 1, 1. Jooni noon ndaaren hakkunde oo ɗoo jeetati e oo ɗoo nayi. Ko honno woni hakkunde majji? Honno ɗi waadi? Na? Tadaakhul. Oo no naati e oo. Maanaa ko oo ɗoo ko cowalle, sowande oo ɗoo. Donc oo ɗoo woni jaami'a on. Kono en senditay mo e hoore masalaaji ɗi non. Wi'en 8 divisé par 8, 1. 8 divisé par 4, 2. Are non jooni ka geɓe ɗo. Innen oo ɗoo modibbo mo jogii ɗo, mo jogii ɗo 4, 4 fois 1, 4. Mo jogii ɗo 2 fois 2, 4. Kanko, Kanko, ko oɗo wuuri o maayi o, kanko ƴetta feccere jawdi. Ɗum ɗon concernama, ko ɗum waɗi alaa e sertude ka o wuuri ɗon e ka o maayi ɗon. Hen ɗo carte makko on ɗo. Ko ɓee ɗo jogii problème si tawi o no wuuri, geɓal maɓɓe ngal hara no fanɗi, puisque o hendoto geɓal. Si tawi o maayi, ɓe yettoto geɓal, geɓe maɓɓe ɗen haa ɓe gayna, ɓe ƴetta kadi geɓal makko ngal ɓe senda. Ko ɗum waɗi en ndaara e wi'ay oɗo 1 fois 1 égale 1, 1 fois 1. Si ko ɗo, o jogii 1 fois 2, ko 2. Hakkunde 1 e 2, ko honno ɓuri lorrude? Donc kamɓe ɗo non ko 1, 1 ɓe hendoto. O, 2 fois 1, 2. O 2 ɗo wona maraaɗo, mawquuf. Si sen hawti ɗiɗo jooni, 2, 3, 4, 8. Jooni si tawi feeñoyi wonde himo wuuri, ɓee ɗo ko jonnaa kon, mo bee ko ɗum ɗon hendoto. Haray o 2 ɗo, ko kanko hendotoo mo. Si feeñoyi wonde o maayiino, ko ɓee ɗo ɗiɗo woni e sendude o 2. Mo bee ƴetta 1 watta e hoore 1 mum on, wona 2. Haray oɗo ƴetta 2, 2 wona 4, plus 4 wona 8. Mafhum? Tayyib. Haalikun an? Fakat? Am. Bintu al-akh. Al-akh. Ibnu akhin mafqud. Bintu akhin. Ko noon tigi ko bintu akhin. Bintu akhin ronata, kono ɓe addi mo ɗo ko fii jiiɓindirgol piiji ɗin. Jooni Hayat, si tawi o hino wuuri, si o hino wuuri, jawdi ndin fof kanko jeyi. Si ammo on heɓata ko mahjub, bintul akh, o ko min dawil arham. Haray si mo wuuri, fi haalil hayat, wahid, wahid. Hada fil hayat. Amma fi halatil maut, si tawi o maayi, haray ko am on fakat wahid, am. Ɗo ko marugol, yani, maanamu, jawdi fof ko ndi mare. Na ndi sendi. Parce que si en sendi, en jonni ammu on ɗo, feeñoyi mo wuuri, ko yehi kadi jattitoy. En wi ko jattogol haray o gayni ñaamude. Ko ɗum waɗi mo wiino en wonde si tawi jawdi ndin ko kanko tun woni ronoowo, jawdi ndin ko ndi mare ɗon haa alhaali makko on feeña. Ndaari ka ɗuma, ka qawaid, ko ɗum o wiino. O wi si tawi o mafqud, o mo alaa ɗo, goɗɗo goo maayi ga, tawi alaa ronoowo o mayɗo ga, sinaa o mutuɗo. Mo en anndaali alhaali mum. Jawdi ndin fof ko ndi mare. Wano ɗo ni, ɓay si mo wuuri, ɓee ɗo fof ronata. Ko kanko tun woni ronoowo. Idan, ko en habbo haa annden. Himo wuuri, awa, o wara o ƴetta jawdi ndin fof. Aa, o wuura, o ɗo hendo. Ko ɗum kala mo tawata, si tawi himo wuuri, on tigi heɓay, heɓata. Si o maayi, on tigi heɓay, on ɗon en jonnata mo hay huunde. Puisque sen jonni mo tawoyi, oya no wuuri. Ko en wi ko jattugol tawi o a ñaami. Aha, no heddi. Ukhtu ba, ukhtu li abin mafqud. Mafqudatu. Jooni ko sonnaajo maayi, o accii moodi makko. Mo acci banndiraawo neene gooto, baaba gooto makko, on no ɗon. Mo mari banndiraawo baaba gooto, kono on no muti. Ɓe yaano ɗon Nicaragua, faamaaka ko honto woniri. O lumboy ka o lumbaali. Jooni takdiru hayat, hayat, si tawi o no wuuri, zawjo on no jogii nis, o no jogii nis, o no jogii sudus, takmilatan li thuluthayn. Masala on waɗay awlu yaha saba. Aslu masala min saba, thalathatun wa thalathatun wa wahid. Masala on waɗi awlu. Ala takdir al haya. Wala takdir maut. Tawi o maayi, haray o sonnaajo mayɗo ko acci ko moodi mum e neene gooto, baaba gooto muɗum debbo. Aslu masala min isnayn, o no jogii nis, o no jogii nis. Khalas. Jooni non, ɗo ko honno watten, ɓay jooni ko goonga, kanko si himo wuuri, ko awlu masalan woni e yaade e muɗum. Honno woni awlu? Awlu ko lellu. O anndi naane en jogino ko lutti, radd. Jooni non, aslu on ko awlu. Awlu, on anndi lasli masala maɓɓe on ko jeego. Parce que ko ɗum, ko jeego woni lasli masala on. Kono fii wota ɓay ɓe foppi ko ɓe jogiiɓe geɓe, ko ɓe ɗuytindire. No mi yetno kam masala ko awlu ko honno wayi. Awlu ko ɗuytindirgol. Ko ko lelli, ɗuyten seeɗa, ɗuyten seeɗa, ɗuyten seeɗa. Jooni, si min ni jooni, min na o, e o, e o, e o, ɓee ɗo nayo. Ɓee ɗo, ɓee no faama darsu am moƴƴi. Jooni, mi okki on ɗo 1 million. Sendee ɗi foton. Mo ɓee ko jelu heɓata? 250. Ah, mi wiyaɗa Ceerno Haadi min, acci hakke, yaa feelan. Ceerno Haadi oɗo kadi no tawa e mo. Ha. On wiyay, non, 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 ɓay men, mo ɓe ko, si o aari ɗo fuujay, puisque aray mo ɓe ko 250 lan ni, c'est fini. Wayne, ko wiiɗo yo on heɓu on, ko on wi min kadi yo mi heɓu. Jooni ko honɗum watta ko ɓe ɗuytindiri. Hannde kadi mo ɓe henta ko 250. Ko ɗon haray no ɗuyti jooni. Parce que jooni hari ko pecce nayi feccete. Lasli masala maɓɓe on ko nayi nun ka. Hein? Lasli masala maɓɓe on ko nayi. Jooni non, yani adadu ru'us nayi. Jooni ko jelu sendete, jooni ko joyi. Maanaa mum, mo ɓe ko 200 000 heɓata. Waɗi awlu. Wonde on awlu kadi no ɓeydo awlu hoore muɗum. Ɓeyna zadat al awlu awlan. Si mi noyɗa kadi, professeur en ɗa kadi, ɓen kadi ɗo, ɓen kadi no faama moƴƴi. Jooni mi watti ɓe moɗon. Fay jooni ko marɗon kon ɗuyte, ko ɗum ɓay ɓe inni, al awlu ziyadatun fi siham wa naqsun fil ansiba. Naane hari ko nayi. En ɓeydi, en watti geɓe joyi. En ɓeydi geɓe ɗen. Jooni en watti kadi geɓe jeego. Kono ko mo bee ko yeɗi kon ɗuytoto. Feccugol ngol pecce ɗen ɓeydo, mo bee kun mari kun ɗuyto. Ko ɗum woni awlu. Aksu mum radd. Si ko raddu, ko pecce ɗen woni e ɗuytaade, ko on tigi yeɗi kon ɓeydo. Hein? Gasiya hen ka ɗuman. Jooni noon ko honno wonɗen e waɗde ɗum? Ɗo, en waɗay jami'a lil mas'alatayn, hakkunde ɗiɗi e nayi e jeɗɗi, tabayunun hakkunde muɗum. Idan, wi'en 7 fois 2, 14. Innen 14 divisé par 7, 2. 14 divisé par 2, 7. Jooni noon, ɗo wonɗen e arde ka geɓe ɗo. Innen ɗo, 3 fois 2, 6. Aren ɗo emo jogii 1 fois 7, 7. Hakkunde 7 e 6, 6 on ɓuri fanɗude. Oɗo kadi ko même chose. O 3 fois 2, 6. Mo jogii ɗo 1 fois 7, 7. Kan kadi mo dowa hendaade 6. O mafquda ɗo, mo jogii 1 fois 2, hein? 2. Ɗum ɗo wona mara ɗum. Ɗo no mara ɗum. So woni 6, 6, 12 plus 2 no 14. Ɓe jonne ɗum ɗo, ɓay ɗum ɗo si mo wuuri, ko ɗum ɗo o ƴettata. Ko si o maayi noon, ɗum ɗo wattane ɓe, mo be ƴetta ɗon gootum, ƴetta 7, 7. Mafhum? Lanni. Halas, ko heddi ɗo, ko honɗum haanuɗen faamude ɗo moƴƴi? Telen ka gollitirgol, anndugol, ani sinama ta'sil. Ta'sil. Lasil lingol, yani ko anndugol ndi jawdi mayɗo on, ko pecce jelu ndi feccete. Jooni si a noddaama ɗo senndugol ɗo jawdi faatiiɗo, ɓe inni are wallo men ɗo, meɗen faala ɗo senndugol jawdi ben amen no faati. A wi awa are, ɓe fof ɓe ari. Ko ɗum attuɗa waɗde? Attotoɗa waɗde taw ko hasrul warata. Anndugol taw ko hombo ronata, ko hombo woni ronata. Ɓay mo be saafoyto ara daro. Ma menen ɗo, menen kadi ko men siɓɓe. Min ko bappa am faati, min kadi ko ben am mawɗo, min kadi ko koto am, min kadi ko miñan am, min kadi ko moodi am, min kadi ko ben am, min kadi ko fof, musidal ngal fof naati. Ko yalanɗo honno ɓe jeydiri. An ko honno waade ɗo? Min ko ben am, way an arɗo, an kam berona. Ɗum noon woni gorko, woni debbo. An kadi ko honno waade ɗo? Min ko soro an. E an sorto. Puisque ɓay ɓiɓɓe no ga, an a sorata ka soro ɗo, fes sorto. An ko honno waade ɗo? Min ko moodi an. E onon kadi arde ɗo. Onon kadi ko honno? Min ko ɓiɗɗo an. Onon kadi are. Onon kadi ko honno waade ɗon? Ko neene gooto an. Wone to, parce que ɓiɓɓe ɓen wirnay on, baaba makko wirnay on, ɓen fof kono ɗo, hay si ko gooto wonno ɗo raɗto on, yalta yas. Jooni, a anndi ko sonnaaɓe njelo o mari, mo mari baaba masalan, mo mari neene, mo mari ɓiɓɓe worɓe, mo mari ɓiɓɓe rewɓe. Donc ɓee ɗo woni ronooɓe ɓen. A raɗike luttuɓe ɓen. Wiyooɓe ko bappiraaɓe, wiyooɓe ko soro amen, wiyooɓe ko men neene gooto, baaba gooto, wiyooɓe ko men baaba gooto, wiyooɓe ko ɓen no fof yaltinaaɓe to. A anndi ko ɓee ɗo totti woni ronooɓe ɓen, soka baafal ngal. Jooni noon ndaara ɓee ɗo ronooɓe. Ndaara ko homɓe woni ronirooɓe aasibagol. No ton ɓiɓɓe ɓen, ɓen ko aasibotooɓe ɓen, inna onon wone sengo ɗo. Homɓe on ronirooɓe geɓal? Neene e baaba ɗo, ɓay ɓiɓɓe no woodi neene e baaba ko geɓal ronta, mo ɓe ko jeegaɓal, jeegaɓal. Inna onon kadi woni e ɗo. Sonnaaɓe ɓen, ɓen ɗon kadi ko ronirooɓe geɓal, ko jeertaɓal, ɓay ɓiɓɓe no woodi. Inna onon kadi woni e ɗa. Jooni ya mari ɗo ɗiɗo happanaaɓe geɓal. Ɗa mari ɗo mojobere, ɓen ɗon ko ɓirtooɓe. Voilà. Jooni non ko a wi'aama jooni, masalan, ko 250 millions acca. 250 millions. Ko ɗum woni ko acca. Ɓe jogii sonnaaɓe tato, ɓe jogii neene, ɓe jogii baaba, ɓe jogii ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe jiwɓe tato, e piide misal. Hein? Jooni, mi monti, montango. Haaki ɗon suka ɗo ko ham. O anndi ɗo en hotti tun jooni wi'ɗen, a anndi rono ɓen juste ko ɓee ɗo pet. Ɓe ronta ɓen fof a yaltinii ɓe. A tawi hino al ab, baaba no woodi. Al um, yumma makko kadi no wuuri. A wi zawjatun, sonnaajo no woodi. Zawjatun, zawjatun, sonnaaɓe tato. Ko jogii ɗo ibnu, ɓiɗɗo gorko. Jogii ɗo bint, bint, bint. Jogii ɓiɓɓe rewɓe tato, ɓiɓɓe. Ko jogii priorité on taw ko ɓee ɗo. Innaaɓe oo ɗo henndoto haa saabakaari. Ko on ɗon taw on fuɗɗorte. Kono jooni anndugol ko pecce jelu senndeten, ko bee waɗen tashih, ta'sil. Anndugol, yani, ko pecce jelu ɗo, ko yen ndaaru, ko nisabul arba a noddoyte. Nisabul arba, are wallon men ɗo. Nisabul arba, tamasul, tadakhul, tawafuq, takhaluf, na tabayun. Nisabul arba inna ɗo, ɗum ɗo ko tamasul, no fota. Ko jeego e jeego. Idan, tamasul inni itten goɗɗo, accen gooto. Luttani en ɗo jeego on e jeetati on. Tamasul e on no, ko nisabul arba inni en. Ɗum ɗo ko tawafuq woni hakkunde mum ka. Si ko tawafuq woni hakkunde mum, ko honno warreten? Ko en fecci o yahay hakkunde, multiplier mo e nder mo feccaaka o. Jooni, si en fecci jeetati e hakkunde, ko jelu yaltata? Ko nayi. Si en multiplier nayi e nder jeego, ko jelu yaltata? Ko 24. Idan, o ko 24 sendete. Kono taw ɗo en sendu o e hoore 24. En annday en o 24 on ɗo, ɓee ɗo mo bee ko jelu mari ton. Ɓee ɗo no mari jeegaɓal 24. Jeegaɓal 24, maanaa ko 24 divisé par 6, ko 4. Ɓee ɗo men. Ɓee no mari jeetataɓal 24, maanaa 24 divisé par 8, 3. Ɗo Allah waɗi no feppondiri, 3 mo ɓe heɓa gootum gootum. Jooni noon, hiɓɓindiren ɗee geɓe ɓee ɗo, itten e nder montan luttuɗo on. Jooni, ɗo ko 8, ɗo 3, 11, sen itti ɗum e nder 24, lutta 13. Idan ɓiɓɓe ɓen ko 13 luttani ɓe. Ɓiɓɓe worɓe ɓen ɗiɗo e ɓiɓɓe rewɓe ɓen tato. Est-ce que o 13 no sendanoo ɓe? Allah waɗi ɓee ɗo kan, Trois on no sendano ɓe ko ɓe trois. Jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Hein? Ko'e maɓɓe ɗen ko jeɗɗi, sept. Go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo. Onon o wi ko jeɗɗi. Ko hono ɗum woniri? Gorko on ko ko'e ɗiɗi. O ɗo maana ko ɗiɗi e ɗiɗi woni nayi, jowi, jeego, jeɗɗi. Idan ko'e ɗen ko jeɗɗi. Est-ce que 13 no sendano jeɗɗi hara fuujaali? O sendataako. Jooni non fiyen ittan ɓee ɗo fuuja, ko be ɗiɗo waɗe cewɗi. Ɗiɗo ko 20 000, 20 000 ji tun, be waɗen ɗo 5 000, 5 000. Honno waɗirten ɗum? Ko ɗe ko'e ɗo jeɗɗi multiplier ten e nder lasli masala on, yon 7 fois 24. Et 7 fois 4, 28. 8, lutti 2. 7 fois 2, 14, plus 2, hein? Woni 16. 168. Woni cewɗi ta. Ɗo non, ta on tigi heɓoy ɗo buy o sikka, o ɓeydana. O ɓeydanaaka de, ko cewɗi o jonna. Hari naane ko kaaki njani, jooni ko kaaki cewɗi. Jooni non, o 7 ɗo, e koye mo multiplier ɗen ɗo, e multiplier e geɓe ɗen ɗo fuu. Innen 7 fois 4, 28. 7 fois 4, 28. 7 fois 3, 21. Divisé par 3, 7, 7, 7. 7 fois 13. 7 fois 13. 7 fois 3, 21. 7. Ouais. 91. 91 divisé par 7. 91 divisé par 7. 13. Idan ɓee ɗo mari 13 laawi ɗiɗi. Ɗum ko 26. 26. Ɓee ɗon jogii 13. 13. 13. Bon. En ari haa ɗo. Jooni non, en anndi ɗum ɗo ko masahhul mas'ala wiyetee, masahhul mas'ala. Ɗum ɗo ko aslul mas'ala. Ɗum ɗo wonno lasli on, kono ɓay fuuja waɗoyi, en sellini, ɗum ɗo woni ko sellinaa kon. Jooni non, fii anndugol, en anndi ɗo jooni, e nder 168 pecce, 168 geɓe. Baaba on no jogii ɗon 28, neene no jogii 28, e sonnaajo ɓe no jogii 7, ɓiɗɗo gorko ɓe no jogii 26, jiwo ɓe no jogii 13. Kono anndugol ɗum ɗo ko jelu représentata e montant on. Ka mbuuɗi. Ɗo en anndi ka pecce, en anndi pecce ɗen ɗo mo bee ko jelu mari. Ɗo fii en anndu ɗum ɗo ko jelu représenté e nder o 250 millions, en senday 250 millions divisé par 168. Waɗana en ɗum. 1 million 90 000. Kasi jooni, taw montu ɗum ɗo. Ino ɗum ɗon fois 28. Ta gooto waɗan en ɗum. Won fof waɗan en ɗum, non. 41 666 666 francs. Ɓee ɗo kadi ko même chose. Fois 7, 10 416 000, naam, 416 666. Oɗo kadi wa ɗum, oɗo kadi wa ɗum. Bon. Fois 26. 38 millions 690. 90. Ko zéro won ɗon? 476. Ok, ɓeɗo, ɗo mo ɓe ɗum. Ɗum fois 13, mana ko ɗum ɗo divisé par 2. 19 millions 345 238. Oɗo kadi wa ɗum, oɗo kadi wa ɗum. Sa mottindiri ɗiɗo, ko gasa wano 2 francs, ɗon 3 francs ma 4 francs manque, puisque ko virgule hoyno ton ko en wattali. Ko ngol ɗo laawol, hingol woɗɗi, kono si tawi raddu ma awlu no woodi, ko ngol ɗo laawol yaltinta on tigi erreur. Kono no woodi laawol wongol goo ɓurngol raɓɓude ngol ɗo, ɓay awlu e raddu ala. Ƴette wi on 250 millions divisé par 6. Parce que ko sudusu majji ɓe jogi. Mana ko montant on divisé par 6. Ka? 40 millions 600 so ayi. Même ya. Bon, wi on 250 millions divisé par 8. Hein? Divisé par 3. Hein. Ah, oui, arti ɗon. Ok. Joni noon, e andi ƴette oɗo, ɓay o wi joni, 250 millions divisé par 6, ko yaltata ko 41 millions 666. Waɗa ɗum fois 2, ɓay ko nene on e baba on. Waɗa ɗum fois 2. Voilà. Plus, joni, ko ɓe rewɓe ɗo heɓi kon, ko jelwin ɗum ko 31 millions. Joni waɗe tun joni a waɗ 200, waɗon quelque part 250 millions, 250 millions divisé par 8. Bon, watte noon ɗiɗo, ɗiɗo no 80. Watte ɗon on montant ɗon. Voilà, moins de 250 millions. Mo andi joni sen itti ko ɓeɗo kon, ko lutti ko hara ko ɗum geɓal fayɓe ɓe. Voilà, divisé ɗum on ɗon montant divisé par 7. Divisé par 7. Oh, 19 millions. Voilà, 19 345 238. Eyi. Kono ɗo laawol, si tawi tun awlu e radda ala, ƴettugol ɗo laawol. Joni ndaaru jogiiɗo sudus. ko montant o fof divisé par six. Jogiiɗo sumun, montant o fof divisé par huit. Jogiiɗo rubu, montant o fof divisé par quatre. Jogiiɗo sulus, montant o fof divisé par trois. Jooni noon ɓen si tawii no toon aasibotooɓe, mooɓindirana noon joom ɗen geɓe ɗon, ko ɓe yeɗii kon, itta e nder montant total on, ko lutti kon haray ko aasibotooɓe ɓen jeyi. Sennda hakkunde maɓɓe, si tawii ko worɓe e rewɓe, ko jonnuɗaa debbo, wo jonna gorko on, waɗ ɗum ɗon laawi ɗiɗi. En faami ɗo ka? Ɗum ɗo wiyete tasih wa ta'sil. Idan, senndugol jawdi ndin, adii kon taho ko yaa anndu ko homɓe tigi, tigi, tigi woni ronooɓe. Sa anndi ɓen ɗon, ndaara, est-ce que no woodi toon happanaaɓe geɓe? No waawi ara tawa happanaaɓe geɓe alaa, tawa ɓe fof ko ɓirtooɓe. Jooni ara tawa ko ɓiɓɓe tun. Mayɗo on ko acci ko ɓiɓɓe worɓe njowo, ɓiɓɓe rewɓe njeego. O mara neene, o mara baaba, o mara ɓeyngu. O mara soro, o mara pati. Ko ɓe ɓiɓɓe o acci. Ɓiɓɓe worɓe njowo, ɓiɓɓe rewɓe njeego. Himo acci wano o monta. Hono senndirta? Ɗo ko nombre ko'e ɗe wonɗa e senndude. Ko'e worɓe ɓen ko ko'e 10, rewɓe ɓen ko ko'e jeego. Jooni ko ɗum ɗo divisé par 16. Ko yalti ɗon kon ko geɓal debbo gooto, ɗum ɗon fois deux fii gorko. Wayno ɗum. Kono ko honto difficulté on aroyta? Ko si ɓay jooni yaw no waawi tawa marɓe geɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi. Si mo bee jonnaama ko happanaa kon, no waawi, yani, hara habbi ɓen, ɓe heɓata. C'est possible. Kono na e ɗi fo arata. No waawi, si tawi awlu aroyi, si awlu ari tun, habbinooɗo haray ko yo wullo yaha. Si en waɗi misal jooni, goɗɗo maaya, sonnaajo maaya, o acca zawju, o acca shaqiqatun, o acca ukhtun li abin, akhun li abin. Woni al akhul al mash'um. Jooni, o sonnaajo ɗo o faatike, o acci moodi makko. O acci banndiraawo neene gooto, baaba gooto. O acci kadi baaba gootooɓe ɗiɗo, gorko e debbo. Moodi makko no jogii feccere jawdi. Banndiraawo makko no jogii feccere jawdi. Ɓee ɗoo koko luttoyi. En jogii ɗiɗi e ɗiɗi no fota. Ƴetten gooto, ɗiɗi. Gooto e gooto, honno lutti? Luttaa e fus. Ko ɓeynata o, wo ko siɗɗo kataaɗo. On anndi ko o haɗi o heɓa goɗɗum. Sen itti o, masalan waɗa e awlu, puisque oɗo kadi o heɓa jooni geɓal, oɗo ko sudusu ƴettata, jeegaɓal. Jooni lasni masalan wonoya jeego, o ƴetta tati, o ƴetta tati, o ƴetta gootum, waɗa e awlu, o yaha jeɗɗi. Kono si naa ɗum, aasi botooɗo, si geɓe ɗen ɗuuɗi, kanko o yanay. Sina masala gooto, ko masala musharraka en janngino mo ka. Ko ka musharraka tun, aasi botooɗo luttata, ɗumanno tawa emo mari geɓal. On ɗo masala, e waɗa khilaf mo annduɗen o. Hein? Jooni waɗen on ɗon tun, fowtuɗen. Musharraka. Wa in tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha wa ikhwatan aidan li ummin wa abin Wa in tajid zawjan wa umman warisa wa ikhwatan lil ummi hazu sulusa wa ikhwatan aidan li ummin wa abin wastaghraqa al mala bi fardi nusubi faj'alhum kullahum lil ummi waj'al abahu hajaran fil yammi waqsim ala al ikhwati sulusa tarika fa hadhihi al mas'alatu al musharraka. Nisf al um, laha sudus, al ikhwa lil um al thuluth, wal ikhwa al ashiqqa al baqi. Moodi makko ƴetta e feccere jawdi, yumma makko ƴetta jeegaɓal, ɓay siɓɓe no ɗuuɗi, neene gootoɓe tun ɓe o yiida baaba ɓen, ɓe ƴetta tataɓal, neene gooto baaba gooto makko ɓen habbo. Kono est-ce que luttay? Jooni en jogii tati e jeego e ɗiɗi. Tati no naati e jeego. Ɗiɗi no naati e jeego. Jooni lesni masalan ko jeego. Feccere jeego ko tati. Jeegaɓal jeego ko gootum. Tataɓal jeego ko ɗiɗi. Hono lutti? Ɗiɗi, si gootum wattaama no wona tati. Si wattaama e tati wona jeego. Si ittaama e jeego lutta e fus. Ɓeeɗo noon e mayɗo on ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ɓeeɗo kañum e mayɗo on ko ɓe yumma gooto, ɗum ko naa ɓe ben gooto. Hombo e ɓeeɗo ɓuri jeyde mayɗo on? Neene gooto, baaba gooto on ka. Ɗannam yudli bi shatray, man yudli bi shatray nasabi. Kono, ɓay kamɓe ɓe happanaaka, ko ɓe innaaɓe on ɓirtay, si ɓe ari ɓe tawi ñaamaama haa sooɗaama, ko on ɗum. On anndi, ɗum ɗo sifa o ɗo mbaadi juste waɗaali fewndo Nelaaɗo, waɗaali fewndo Abubakar. Sonnaajo maaya, tawa ko acci ko moodi makko, e yumma makko, e neene gooto ɓe tun, e neene gooto baaba gooto ɓe. Waɗaano fewndo Nelaaɗo, na fewndo Abubakar. Fewndo Umar ɗum waɗi. Ɓe pooɗondiri, ɓeeɗo ɓe inni menen ko menen ɓuri jeyde o mayɗo. Ɓeeɗo inni onon kono on happanaaki ɓala ko yo on ɓirtu, lanni. Ɓe ari ka Umar, Umar sendiri ni, ɓeeɗo ɓe fadi ɓe inni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I? Ɓeeɗo ko ɓe yumma gooto tun, ɓe ben maɓɓe no gasa ko yette soojo woni ben maɓɓe wuri. Enen e onon ko baaba, gooto woni baaba meɗen. Gooto woni yumma men kadi. Ko arata, sifa ɗum kadi waɗi juste. Ɓe ari ka Umar, Umar sendiri non haa gayni. Ɓeeɗo inni jooni, ko hayta men heɓa ko sabu ɓen amen. Awa jooni menen min mara baaba. Menen e ɓeeɗo jooni e mayɗo fof ko men neene gooto tun, menen jooni ko men neene tun min mari, min mara baaba koy. On tumaati Umar inni, "Hee, ƴette on fof jooni yahon sendo." Jooni ngal tataɓal ɗo on fop on kafi. Kono ɗo jooni gorko e debbo no fota. Jooni noon no sendirten ɗo, jooni ko ɗiɗi woni hakkunde maɓɓe nayo, go'o, ɗiɗo, tato, nayo. Parce que o gorko ɗo jooni no waawi wa debbo an. Ɓay jooni ko telen ko te neene ɓe woni ronirde. Jooni ko'e ɗen ko ɗe nayi. Geɓal ngal ko ɗiɗi. Hono woni hakkunde ɗum ɗo? Mumtaz. Tawafu ko ɗo buyno falja ɗo. On anndi ko ɗum ɗo wona e sendanere ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗo wona e senda ɗum, haray ko tadakhul. Ɗo ko nusbitu nisfa ru'us. Feccere ko'e ɗen ɗiɗi. Ƴetten noon multiplier en lasli masalan wona 12. Wiyen 2 fois 3, 6, 2 fois 1, 2, 2 fois 2, 4, 1, 1, 1, 1. Ɗo 4, 6, 6, 12. Haray ko ɗum ɗo wonno ko newi hannde yen ɓangin ɗon seeɗa. Heddi jooni, o gharqa wal hadma wa nahwihima, ko masala yeddondiraaɗo, si yimɓe ronindira e ɓe, ɓe maydi nde wootere. Si anndaama kam ɓe maydu fip nde wootere, goɗɗo e maɓɓe ronata oya. Kono aaden e ben mum, ɓe yaha ɓe waɗa accident, il faut ɓe lutta ɗon nde wootere. Ɓe ɗo torani ɗo fayɓe an du'a ɓe sella. Yo, wala okkane lam ɓe du'a. Kodi jama on fof jogi ɓiɓɓe ɗiɗo fayam ɗo ni ɓe sella. Torani ɓe du'a.